Coftal-ɓalli men. Aysatu LIH. Heɗiiɓe RFI Fulfulde yewtere Coftal-ɓalli men, on calminaama, on juurama. Min garti kadi nde yontere addande on yewtere mon alet hande noon toɓɓe ɗe jowi koye haala balon rekkange deesewal dokketeɗo hitande kala ɓurɗo wawde fettude balla. Kabaru goɗɗo kam woni kawgel goɓɓodiroɓe Afrique waɗannode to RDC to Kinshasa. Sénégal heɓi toon woni alet hande nde min mismi ko Mohamed Abdallah JALLO keɓɗo deesewal kalis e ngal potidal tedduɓe ko ɗum woni mbadi yewtere nde. Bismillah. Bismillah, on calminama, min calmini kadi heɗɓe karallagal ngal Sara Doumbouya kañum e Malang Sonko ɓe beltanama tedduɓe o nonne on beltanama min beltanima kadi walla min bismo tan hono gowɗen wadde yontere kala yewtidiɓe men duusoɓe men e nde yewtere. Aruna Deme a salminama. Aysatu a salmitama, mi salminima, mi salmini hettiɓe kala, mi salmini hade ɓe kawruden ɗoɓe, eɗen beltana Mohamed Abdallah taware mon hadi yewtere nde hande. Ewa Moussa, hade mi arde Mohamed Abdallah. Moussa Bari, anne a salminama, a weltanama. Aysatu a salmitama, Haruna Deme salminama, dendagal heɗiyankoɓe RFI Fulfulde to mbawi wonde kala ɓe calminama. En calminima Abdallah Diallo, eɗen mbiya tan Visca Barça, Visca Catalonia. Ewa tedduɓe yoro mangara mi anda so tawi o sengima e ɓuggol ngol walla o sengaki, kankone omon to Paris omon heeɗo men koye yewtere nde o jeeya. Seydi Mangara a salminama. Mi salminima Aysata, mi salmini ɓe gonduɗaɓe nder studio ɗon foof e hettotoɓe RFI Fulfulde. Eyo a jarama ne yoro mangarama, min gartu e ma kono ɗo joni ko bismade koɗo men Mohamed Abdallah Diallo a salminama, a wiyama bisimilla ma. Mi salmintima, mi salminaɓe mi hawti plateau on foof, miɗo salmina téléspectateur ɓe foof. Ewa ko weltare mawde mi haali ɗum ka ñeñƴuɗo noon e banggue boxe walla mbiyen goɓɓodiral. Mohamed Abdallah Diallo a haalani min nane aɗa yaari e duuɓi nogas, eɗen mbawi wiide e ɓamɗa goɓɓodiral hande waɗi duuɓi hikka noon a tawama championnat ji ɗi Afrique ɗi to Kinshasa e banggue less yareteɓe walla mbiyan haɓodiroɓe walla goɓɓodiroɓe e banggue 60 kiloji ha fayi 60 e jeeɗiɗi mbiyan fayi less ɗon a yeehi ha e timmode nde ɗum woni final kawgel ngel a artiri ɗo e Sénégal deesewal kangue walla mbiyan jaafoɗon deesewal kalis. Hande tawede kawgel bangel ni henne e artirde ko way ni henne holko wonanma deesewal nanɗon kolla heɗotoɓe ɓe jiiya walla yeeɓoɓe daroɓe min e hello Facebook o ɓe jiiya médaille o ko ɗum fartange mawde noon kanko addani men ɗum. Ewa ko adi foof mi accuma kala hande holko tinɗa e ɓerde ma nde keɓɗagal deesewal e mate kadi weeɓi no hebde ɗum. Eyyi ko fierté molana ɗum heeɓi mum, contentement jano vraiment yawgol championnat d'Afrique waɗo représente Sénégal. Donc ko honneur ko fierté. Waaw médaille on noon welani heɓude. Welande vraiment mi welani heɓude ko bon ko compétition jano a yahay ko quart de finale ɗiwata ya boxe à demi finale après ya finale. Allah walli men noon min boxi quart de finale min gagni demi finale kadi noon. Mais malgré ça depuis premier combat mum min heɓori mum blessure. Bon koye ɗum min boxiri premier combat on et deuxième combat on, mais malheureusement final on mais fotte champion monda hoorema ko champion. 2 fois champion d'Afrique. Bon c'était pas évident après malgré blessure min géri ha combat olande weeɓano hande sinno wonano barmande nde walla mbiyen blessure mo mbiɗa o hawnaki hande en keɓanno deesewe kangue ɗiɗi wona fartangue saabu mi arta hen tan joni gollidiɗo am o Sadio Doucouré kankone o bismima Karamba Kebe e banggue goɓɓodiral ngal ha joni on artiri deesewal kangue, an a heeɓi deesewal kalis mi siftina tan ɗo e banggue goɓɓodiral ngal
kam Sénégal artiri deesewe 7 goto ko kangue ɗiɗi ɗi goni kalis 4 ɗi woni bronze ɗum hande arti e weltare nde wonanma hande tawede kawgel bangel ni henne aɗa woni suka mbiɗa yiɗi gartanami hande holko nannuma e boxe kadi kalanamin seeɗe mari ko yidde nde walla holno ɓamiriɗa boxe holno puɗɗoriɗa. Boxe mom ko par hasard rek mi natiri mum ko balon mi yahayno mi uri balon mi ari mi tawi gallam ɓe daara boxe après mi yi rek ɗum o weli lam quoi sport o weli lam mbiɗum noon miɗa daara sar côté Sacré Cœur. aɗa daaro to keblotoɗa to eltuɗoɗa. eyyi kala komi ƴeewi miɗa lando salle de boxe kono somi woni yimɓeɓe tat ɓennami anka kangaɗo anga sellani. eyyi malheureusement mi ɗaɓɓi plus de 2 mois après lomi fot eyyi lebbi ɗiɗi après ko ɗon Allah boolidiran e coach ɓe am ɓe mi addi ɗo mi andi noon eɓen ɗo eɓe jaade makko eɓe duusimo hannde mbiɗa sal wayni wiye Sacré Cœur boxing club ko kamɓe eltimo kamɓene ɓe jettama e darde mabɓe anne ka sagata mi anda Moussa Oumar Bari walla Arouna Deme yewtidiɓe men so tawi oɗon jogani koɗo men o namdal ko jiɗɗon haaldude a wi kam nane a yeeɓi kawgel no wiyeteno kawdiral makko cakkitingal timmode nde tawi sinno wonano barmanna nde mataw mo artirɗo en deesewal gongal kono hay ɗum ko woni Sénégal artira hikka deesewe 7 Sénégal yaha ha e jonde tatoɓere ardi ɗum tan mbiɗa sikki ko Maroc e RDC somi fujaki eyo ko noon min winno andu tan kam ko joni a heeɓi médaille d'argent mboɗa andi jiitota ha dañde haadi mataw championnat d'Afrique paɗo aɗa anni duuɓi nogas jarata carrière ma nan yeeso ma noon wawi haalirede holto pawɗa tan to podda heɓoyde an e banggue boxe. Bon min boxe miɗo mari mum rêve ji hewɗi waaw te min boxe sa miɗo waɗi spécialisé plus que boxe professionnel ko ɗum mi watta miɗo mari mum combat ɗiɗi professionnel ɗi fof miɗo gagné ɗi par KO donc KO joni bon ko opportunité mi heeɓi mo au championnat d'Afrique ɗo même par deuxième combat professionnel o après bon mi yino mari sélection équipe nationale après mi bon il faut mi yaha mi waɗa tande sens min tawi équipe o Allah waɗi min heeɓi mum médaille d'argent mais inchallah min rêvan on e boxe ko boxe professionnel mi faala wadde Afrique ɗo kala ko goɗɗo meeɗa wadde e boxe mi wona Mohamed Ali numéro 1 a haali haala Mohamed Ali tedduɓe o haali kadi koyɗol makko woni wadde ko hono on waɗi Moussa. min joguimi tan ko namdal gotal e mo ganduɗa ko Mohamed Abdallah Diallo a yeehi miɗa sikki somi jumani tan ko ngol ɗon lawol ma aranol yaade toon to Kinshasa waɗede combat e nder ɗum a waɗi boxing a artiri médaille d'argent e nder leydi Sénégal ko holɗum jangguɗa e séjour ma ko mbaɗɗa toon ko holɗum jangguɗa e nder ɗum ɗo e kene ɓeydanma an e gollagal maɗa ten kala haala expérience hay ko nandi hen expérience mom ɗum yetti ɗum expérience ko heewi vraiment par ce que sa yehi toon a taway boxeur ɓe waɗɓe agueri waɗɓe pré côté ji ɗin foof sa yehi dal a waɗi confronté e mabɓe a waɗi boxide e mabɓe anday bon expérience ɓuuri hewde et puis sa arti a tawa manquement ji ɗi yiiɗa toon puis sa arti ga waɗa ɗi rectifié rek ɓuura wadde amélioré déjà miijima holno mbaɗirta rectifié nde wonnon a jaabi joni joni Harouna haɗa jogui miijo yaade to woɗɗi mbela miijima on nden eɗɗen eɓɓoje yidde yaade to woɗɗi yidde manam ko jiiɗa to RDC Kinshasa ko yidde waylude ɗum waɗa hen ko lowdi gondi pour en cas janggo sa yeehi mbawa ɓeydude goɗɗum ɗum ɗon mataw ma aroy ma aroy Mouhamed Abdallah yawnaki eltoɓe makko ma ballumo hokkudemo kaɓirɗe no wiyeteno kaptorɗe no darori no ɓeydiri kadi peeje beele janggo e jaam kadi so tawama pottide baaɗe ɗi o addana en deesewe hono ni Allah wiyani en hunde hawnaki ma won goɗɗum ko heeɓi inchallah yo Allah newnu tan nde jatonde balde foti balde mbaɗɗon préparé walla lebbi on ekkitima préparation mum ko à peu moins de 15 jours mi waɗi préparation mais minen ko ɓuuri mi hokkude sens haade mbiɗen e préparation combat par ce que koye combat pro min min iwi ɗo min fof fayde équipe nationale koye ɗum mi wonno haade mbiɗa wadde préparé
joni noon ɓey lanni rek moins de une semaine après mi yeehi kadi regroupement interne équipe nationale donc haade miɗen e forme quoi donc mi yaha rek mi waɗa complété eyo a jarama Mohamed Abdallah Diallo ha joni en jokkat e haalde haala goɓɓodiral yettudema yettude kadi fédération yettude gollidiɗo amen Ibrahima Niang saabu sa yettima ɗo ene hannde sa ari ɗo ene hannde ko kanko newnani en jokkata ha hannde tedduɓe Sara en jokkata e haala Mohamed Ali garten allo iyo en jokkat e haala Mohamed Ali a haali haala makko nane Mohamed Abdallah Diallo ko tokarama Mohamed Ali so wiyama kam combat oɗo mo kaleten haala mum waɗi gila duuɓi 50 hande hikka noon walla yontere yawtude nde manditare nde ene mawninteno hakkunde makko Mohamed Ali e Joorj Foreman ɓe cippiri ha kanko Mohamed Ali o heɓi hen wune an hande Mohamed Ali so inde makko innama tan holko e hakkille ma yahata mate kanko mo jeeya ɓe ganduɗa aɗa farnoro ɗumen walla aɗa timto e mabɓe eyyi Mohamed Ali kay ko kanko woni référence am numéro 1 franchement bon o waɗi boxe ko waɗi incroyable ganduɗa hoorema goɗɗo wata ɗum yejjitude combat makko kanko e Joorj Foreman o waɗɗo kongo ɗon ko combat de légende monɗa hoorema siɗa mbi ko combat du siècle voilà siɗa yewde boxe rek siɗa haalde combat ji ɓurɗi marquant de l'histoire de boxe comme combat ɗon arta newoti iyo en kaali haala goɓɓodiral noon hankkadi mataw en jawtat e toɓɓere wonde nde saabu hande mi haalani on ko toɓɓe ɗiɗi min gaddi yewtere nde min jettimo Mouhamadou Abdallah Diallo lobam gayenne deesewal mangal médaille ma o mi daramo mi holla heeɗiɓe ɓe e yeɓoɓe ɓe daara ɗum woni deesewal Mohamed Abdallah Diallo malan mbiɗa sikki aɗan ƴettanami ɗum yo labtu no feewi ɗum woni ko artiri toon to kawgel baɗannogel to Kinshasa hawridinno ko goɓɓodiroɓe Afrique naaɓe foof o jarama sanne yoro mangara mbeɗen ara e ma mbeɗa andi aɗa heppi haalde haala fukku koygel jewten e toɓɓere men wonde. The 2024 Ballon d'Or French football winner is Rodrigue. Yes, enjoy this moment. Eyo keɓɗo ballon d'or hikka waɗi haalullaji kewɗi France walla mbiyen France foot ene hokka hitande kala fettoɓe bal ɓurɓe ñeñɗuɓe toon to Europe DSW haalullaji noon mbaɗi fettoɓe mawɓe hewɓe jalti kolliri jadani ko Rodri hokka DSWal ballon re kangede hewɓe mbi ko ɓi Espagne pettowo to Manchester City handani e ndi mbuñaari e Vinicius Junior handi hen ko adi noon keɗoɗen walla en gartat no wiyeteno yoro mangara yontere yawtude nde an mbinoɗa ko Vinicius gille ma foof nanguno ko Vinicius hande Rodri mata yiyande ma omo handi hen yo ballon d'or min so tawino ko min tottirtomi ko tottatnomi ɗum ko Vinicius ɓaade kanko gañi coupe ɓurɗo mawnude e fettoɓe bal gonɗo ɗo e Europe ganduɗa ko club aji ɗi poɗodirta ɗum aɗa andi mo ganduɗa ko fettata ko ummiɗo Amérique latine gummiɗo Afrique gummiɗo Europe gummiɗo Asie ɓaade ne woodi joueur ji ummotoɓe Asie Edmundson en sa yehi ko wayno Paris Saint-Germain kanguinli ummi ko kore kamɓe fof ɓe poɗodirat oɗon coupe kanko Vinicius ƴetti mais noon aɗa andi ko tahi ɓe totti ɗum Rodri hollirta ko Europe kamɓe jeeyi football maɓɓe ɓe mbiyata ko championnat maɓɓe championnat d'Europe woni coupe maɓɓe Europe ɓuri mawnude ko heddi ko fofof ɓaade et puis goɗɗum ɗum woni ɓe mbi ko temedere leydi gayndiyanke temedere leydi adiɓe
e classement FIFA adiɓe ko kañumen cuɓoto ko kañumen cuɓoto mais joni sa ndaari oɗon classement déjà équipe aji nogas gaɗiɗi ɗi ko équipe aji ɗiɗi Afrique woni hen Maroc et Sénégal africain ji ɗi kewani hen Amérique latine ɓe kewani hen wonata hen ko Brésil Argentine Chili Colombie Uruguay mate an wadde nanguɗa ko moni foof winda ɗum ɗinta ko banggue muɗum janiyankoɓe ɓe darata ɓurɗo wawde fettude kono kañum jinganta ko ɓiɗɗo mum walla ɓe jinganta ko football kontita mabɓe woni Europe goo ɗiɗiɓa o ɓe jingan ɓe gottanta ko moɓe gandi ko ɗum ɓe jeeɓi sa wiɓe coupe d'Afrique ɓe mbima ɓe jeeɓata sa wiɓe coppa ɓe mbima ɓe jeeɓata hay sa wiɓe championnat France ɓe mbima ɓe jeeɓata ɓe jeeɓata tan koko ɓe jeego kono a wawi wiide mbaɗono Vinicius kay a wawi wiide noon ɓe ganda ɗum anne Harouna walla mi yeero magara non mi wiyani ɓe ganda no waɗi ɓe gandamo de yeero no waɗi ɓe gandamo saabu so neɗɗo woni gonɗo e liggotoɗo e pettugol aduna o foof aɗa wi ha janiyanke won ganno journaliste a waɗi voté sappo ɓurɓe wawde fettude aduna he 2023 2024 mo gonɗe ɗon a limi sappo a waɗani hen Vinicius an titre ma statut ma journaliste sportif baddo ganduɗo ko windete haalte e football ho no wawi jewtede sabu wawa wadde classement sappo ham wasi yen te yiyama journaliste en kewɓe e wodɓe no leyɗe temedere o wi hen ɓe no waɗi hen o ma won hedde sappo e ɗiɗo hen ɓe ganduɗa limanini joni sappo adiɓe ɓe won hen witata kañumen o welani ɗumen gotantamo hay sinno kanko wawi yimɓe foof ɗum noon wona lawol yahata o wona woni wadde ɓe goni koye haɓademo walla haala leñamago wodani hen ɗum ma tawene teska hen saabu kanko Vinicius toon ji darde makko e on banggue ne mate wona ɗum hande bonnanimo hebde ndi ñenari banggue fair play eyyi sa wi Vinicius waɗani fair play no wawi jaɓanedema so tawi noon ɓe mbi ko kaɓeteɗo wona homo haɓate kanko haɓate probléme racisme leñam mbiɗango kanko ɓaleɓe so yeehi Espagne hen saha somo waɗi football yiyaɓe beddomo banane aji wiyama ho wandu yo yaw ñamoya banane eɓe gullamo e no goloji batte ni ɗum noon aɗa andi yodani so kanko réaction makko e nder terrain he heewi so waɗama noon kanko ne so nanni walla wona hollirdeɓe wonde onon min hen mbawmi hon wona wandu eyyi o hollaɓe noon ɗum noon wiite omo bonniɗo o totte carton jaune uji way noon hen saati arbitrage cifli wawde conteste kono ƴettuɗo ham trophée meilleur gardien totti ɗum Martinez woni goal argentino on e Vinicius goddodira on banggue so tawi tan kono noon ko e banggue prestige so wiyama ballon d'or hande ko deesewal ɓurgal mawnude kono goal argentino no ɓurani wadde fair play ko Vinicius kamɓe noon ɓe totti on rayaɓe mi kañum ɓuuri e goaluji gonɗe aɗum kañum wawde ɗum noon no foti jewtede dal darde nde ham yoɗani onon wadde nannguɗon ko Rodri kanko handano hen Moussa Oumar Bari an Rodri ko waɗi e banggue golle foof ene mawni kam sen ji e banggue euro eyo aɗa andi miɗa sikki tan yoro ma garani yiɗi haal keɗoɗen yoro haala taw aɗa andi ɗum ko naafigagal ɓe mbi Rodri ƴetti coupe d'Europe kañum foti ƴettude ballon d'or duuɓi ɗiɗi caggal Sadio Mané ƴetti coupe d'Afrique ƴetti deuxiéme ballon d'or ɓe totti Benzema ɓe mbi o gagnima Ligue des champions joni onon ɗum wona naafigagal joni coupe d'Europe ɓuuri mawnude coupe d'Afrique naafigagal aɗani Rodri gagni ɓe mbi gagnima championnat Angleterre gagnima coupe d'Europe Carvajal so tawi tan ɓe jaltini Vinicius ɓe mbi wonde handani hen kono Carvajal gagnima kañum wonno capitaine Espagne gagnima coupe d'Europe e Espagne gagnima Ligue des champions Real Madrid o gagnima ho hay goto ala gagniro ɗum e aduna he mais mbiɗa sikki Aysatu eɗen mangarama mi artu e mangarama fat seeɗa ballon d'or okkirgol muɗum mbiɗa sikki hitande foof eɗen mbawi tawat ko ina waylo walla ina tawi foti waylo en tout cas fuɗɗima waylal kam guila e hitande ujunnaji ɗi ko alay saago noon kala nde neɗɗo okka ballon alay saago wodata daaɗe tan gimmiɗe gam wadde yeddude dokkaɗo handani hen en jii hitande ujunnaji ɗe sappo 2010 nde Lionel Messi nayi ballon d'or o nden yimɓe foof mbino wonden o handani hen
wallahi ɗum kay ene wowi wadde ni e banggue ballon d'or wona hikka tan ɗum wiya so tawi Vinicius haalnama haala Ligue des Champions o nawi Ligue des Champions équipe makko en woni meilleure équipe e nder hitande nde Lionel Messi nawi ɗum rawani kono nawani Ligue des Champions o nawi tan Copa America en sen ƴeewi hande to banggue sélection Vinicius à part Real Madrid ko waɗi toon ko holko waɗi sélection par ce que sabu e nder Copa o ko quart de finale ɓe quart de finale ɓe kaari Messi tottaɗo rawane ne wawi wiide ƴetti ko coupe du monde aduna o fof fotti ɓe mbaɗi football o gagni ɗum ne wawi wiide ala probléme mais non Copa ko hikka ɓe ƴetti Copa coupe du monde wannomo tottede aɗani coupe du monde fetto fe kawrata toon Ligue des champions fet hawra toon fettoɓe foof howi honi omo wawi jaɓane aɗani a ruttima caggal mbiɗa 2010 Messi tottama yimɓe hewɓe mbi Schneider walla Iniesta so tawi coupe du monde o totta ɗum so tawi coupe du monde taki Messi totta holko saabi coupe du monde 2010 Iniesta heɓani ballon d'or ɗum waɗi ko mbi mataw hitande fof mataw ɗon mbimasa e banggue ballon d'or so haalama 2013 Ribéry yimɓe fof no gandi kañum fonno gagnade 2014 Neuer goal Allemagne kañum gagni championnat et coupe Allemagne gagné Ligue des champions gagné coupe du monde ɓe mbi ko goal totteta joni noon mataw ko hay raw 2020 nde covid waɗi nde ɓe poti tottude Lewandowski aduna fof kañum wawno gagné ha gagné Ligue des champions ɓe mbi ɓe tottirta ballon d'or saabu poddo gagnade o kañum welaniɓe boyin eɓe ka ganduɗa na adda haala ko institut ballon d'or o e hoore muɗum France ay valeur ma dañ jogui ɗum mataw hande ene hani dartede mataw ene waɗi caɗele min namde ɗe goni koto critére uji to mais so tawi kamɓe jettata critére uji nde waɗi ɓe ayi yontere yawtude nde yoro wonani ɓe arrangé ɓe mbahlitadi wonko mbinoɗa en ɓe mbahliti ɓe mbi wonde waylo fair play ɓe kerdi heɓe natini fair play sa ƴeewi critére uji tati gardiɗi ɗi fair play woni 3e position ɓe waɗi ɓe suwade drodiri ɓe goppi Vinicius ɓe kettindre fair play o dow te ɓe mbi e ordre he premier critére o ko performance individuelle an ha mbatta ho an pettowo wona équipe ma ha waɗi an ha mbatta Vinicius on banggue kañum heedi hoore yimɓe fof ala e aduna heɓata ho waɗi ho deuxiéme critère que pettataɗo ho mbaɗi ho Manchester City club mo Rodri woni o quart de finale jooɗi Ligue des champions joni ɓe Real joɗa tan nanane baro boxe fiya waɗe kawo mballemin saabu heeɗiɓe ɓe ɗe gaddi troisiéme point woni fair play min mi salanaki Vinicius mais hunde wotere komo ñigaymi tan ko attitude mo Real Madrid jogui o andude wonde Vinicius jogorani hebde ballon d'or ɓe mbiya ɓe jahay walla ɗum ham yodani mbano heeɗiɓe ɓe gaddiji yerde mumen e yewtere de kamɓe ƴetti maire entrepreneur kamɓe ƴetti gueɗe kewɗe mbawno yaade kono aɗuna fof no andi an gagnima an mbiyeɗa an gañi aɗuna fof nandi neɗɗo goto daro wiya gañi o émission ɓe mbi tan koɓe daƴƴata oɗon de heeɓi yoro heeɗiɓe ɓe gaddiji yande mumen onon ne keɗoɗen ɓe garten Sara hokkam yande heeɗiɓe ɓe garten ɗuɗuɓe ino habbino ko Vinicius naɓingal deesewal kono Rodri kadi tawano e fijoɓe ɓurɓe darade hangal iyo wadde min juumi e élément o garten tan e yiyande heeɗiɓe ɓe ko Baro Diallo ɗo e Kuwait ballon d'or européen tottama Rodri mo Manchester City kono ha dani hen ko Vinicius handuno e oɗo ballon d'or en jonnani voteji batteɗi ɗi ko fati e ballon d'or voteji ɗi kani ko elminede itte ha laaɓa eɗen jonni ko dirigeant ji Real Madrid mbaɗi ko so wasde mumen yaade tawtoroyede tottirgol ballon d'or o e Oumar Bassoum o leydi Gabon e Real e panno arde tan ɓe tawtire ɓuuri yodde Real Madrid e koɓe sali warde oɗo e cérémonie ballon d'or wona haƴƴilantagal de neɗɗo heɓa hitande hikkare nde hitande warore nde ne wawi tawede ko maɗa ka so ni tawde a waɗi ɓerde a holli anke a joom manggu becce a tawtirtake cérémonie ballon d'or o aɗa wawi perdinede fay hitande wartore kasi joni aduna o ɓe natti ƴeew mérite ɗo hende ala kamen koye mumen ƴeewata nder koye mumen bo tottata belɗo ɗumen mi anda noon ko jawdi ɓe laarata hen kala supportere ƴeewo football funa andi Rodri imo mérite hebde ballon d'or nede haƴƴilantagal ɗum ɗo manquiri e Vinicius ko neɗɗo haɓeteɗo les terrain ko neɗɗo yenno arbitre aji football wona harif Vinicius wotta découragé wotta yantir ɓaawo Sadio Mané yeyno ha ɗesi heɓde si Cristiano Ronaldo no jokkidiri ɗo duuɓi kewɗi tuŋitande fof kamɓe ƴettata nde wonde nden sah tawa hara ɓe hanano ƴettude ɓe jonnaɓe e sénégalais ɓe ɓen koɓe heɓoyto polgal e nder Kinshasa kon weltanikeɓe yoɓe jogor jaam
yoɓe jogoro jaam a jarama an keɗiɗo ene wayno noon hankkadi on duki ha waktuji ɗi min dokkono gasi min mbawata rippude yiyande heeɗiɓe ɓe yoroma ngaraɓe ɗe yinno garton ni e ko réal sali tawede potital ngal kono hankkadi gasi ha laaɓi saabu ko dokkono ɗen so wona yettidoyon tan tedduɓe heɗogol mon lobbol min jetti kadi koɗo men Mohamed Abdallah Diallo a yettama a wiyama kadi ngal deesewal ya jogoro jaam yo Allah wat kadi gartira deesewe goɗɗe inchallah tedduɓe on jettama min jetti Yoro Mangara min jetti Ahouna Deme min jetti Moussa Bari min jetti kadi Sacré Cœur Boxing on jarama tedduɓe